yamɗe jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktu goto fawi hen to Paris lamorde France. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jamalla wale moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude hannde oɗo subaka alarba nogas e jeegom lewru sappo e goho ɓuuri hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi Sénégal gila hanki syndicat e daraniɓe golloɓe fannu cellal puɗɗima hofgo juuɗe woɓɓe mbiya woppere golle eɓe namdi nanodire ɗeɓe wadduno e laamu ngu teddine ngo hofgo juuɗe notama no feewi e nder cuuɗi capriɗi ɗi hanki en mbaɗi jillu to hôpital Abass Ndao koɗo e Dakar men gartu hen Cheikh Mathurin Adou jaydiyanke ɓiɗo Niger e Côte d'Ivoire fawama aljuma faltiɗo duuɓi ɗiɗi kaso tuume anniyade bonnude deƴƴere laamu Niger kañum e tawede e yimɓe anniyiɓe waɗude samminere laamu to Burkina Faso gonɗinama ɗe jukkoje hannunoka waɗede e dow makko ɗum holli horejo fedde union des journalistes de la presse libre africaine ma en keɗomo e ley kabaruji ɗi to Cameroun kam alhaali Martinez Zogo suudu ñaydu konu koɓe to Yaoundé jokki ñawore nde hanki talata eɗe balɗe ɗiɗi seede en tato noddano gam yaltinde kabaruji e yimɓe ɗiɗo tumaɓe waɗude ngo wargo daraniɓe mabɓe kolli ɗi seedeji laaɓani ngala hoore ngala laaci tedduɓe bisimilla on on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi Sénégal puɗortoɗen andugosem syndicat rendindo golloɓe e fannu cellal puɗɗima woppere golle guila hanki talata ngo hofgo juuɗe notama no feewi to suudu safre ndu Abass Ndao golle ɗe ustima no feewi e nder ndu suudu arɓe safrade e yaadiɓe mumen no mettini e ka gonka ɓe syndicat en noon ɗaɓɓi ɓeydagol jobdele mabɓe gollirde yamirore hokkude golloɓe e fannu cellal ɓeydare e ley golle mabɓe ƴettugol e golle laamu fodde golloɓe ujune joyyi